Malaikaaji ɗi, fama khatbukum, hol alhaali mon? Ayyuhal mursaluna, e he oɗon nelaaɓe. Qaalu, ɓe mbi, inna, no minen dey, ursilna, min nelano, ila qawmin, ko fewde yimɓe, mujrimina, ɓe ngannduɗaa ko bakkodin. Linursila, mbele min nelda, alayhim, e dow maɓɓe, hijaratan, kaaƴe, min tinin, ummoraade e loofal defangal. Musawwamatan. Kaaƴe ɗe noon ko gaamnaaɗe, ene winnda heen kala heen mo innde mum weddete e mum, innde mum nana e hayre. Inda rabbika, to joome, lil musrifina, wonande ɓe ngannduɗaa ko heefereɓe. Allah wi, fa akhrajna, min njaltini, man kana fiha, ɓeen wonnooɓe e nder wuro ngo, minal mu'minina, e juulɓe, min kalki heddiiɓe ɓe. Kono noon, fama wajadna, min tawaani, fiha, e nder wuro ngo, ghayra baytin, so wonaa galle, minal muslimina, e juulɓe. Galle gooto juulɓe tan min tawi ɗoon e wuro he. A faami? Ɓeen tan. Wiyaama ko Luuɗu tan e ɓiɓɓe muɗum. Wiyaama kamɓe juulɓe ɓe fof ko ɓe 13. A faami? Ene heen ɓiɓɓe makko ɓe. Ɓeen tan. Bisimillahi, ko ɓeen tan ngoni juulɓe. A nani? Allah wi, wa tarakna, min ngoppi, fiha, e halkeede wuro ngo. Caggal nde wuro ngo halkaa nde. Wa tarakna, min ngoppi, fiha, e wuro ngo, ayatan, haawninde. Woni maande e halkeede ɓe. Lilladina, wonande ɓeen, yakhafuna, ɓe ene kula, al azaba, lepte, al alima, muusɗe. Mbasa wattude ɗum. Wa fi Musa, ene qissa annabi Musa kadi, id arsalna, haal kadi, id arsalnahu, tuma nde min neli mo kanko Musa, ila Fir'auna, fewde o gorko. Min totti mo bi sulɗanin, dalilu mubinin, peeñɗo. Fatawalla, Fir'auna rugtiti, gaalimana ko rugtodi, bi ruknihi, e konu mum. Fir'auna rugtodi e konu muɗum. A nani, wa qala, o wi Musa, o wi, e Musa sahirun, ko bileejo, aw majnun, walla ko kaangaɗo. O wi biyowo Allah ne woodi. Geɗe ɗiɗi woni, ma ko bileejo, ma ko kaangaɗo. Aha. Allah wi, fa akhadnahu, min nangi mo. Wa junudahu, min nangi konu makko, walla konuuji makko. Fa nabadnahum, min mbeddi ɓe, fil yammi, e tewru maayo haango. Ɓe njooli, wa huwa, Fir'auna noon, mulimun, ko gadduɗo ko ene ñiŋa. Allah wi, wa fi Adin, wone halkeede ngol ɗo leñol ne kadi haawninde. Id arsalna, tuma nde min neli, alayhim, e maɓɓe, arriha, hendu, al aqima, ndu ngannduɗaa ko rimayru. Hendu ndu ngannduɗaa, li annaha la tahmilul madar. Nde wonno hendu ndu addata toɓo, rondata ko toɓo, wala talgahu sajara. Hendu ndu ngannduɗaa kadi hollinta leɗɗe. Wa hiya daburu, ndu woni hendu masara ummortoondu hirnaange. O wi hendu ndu ma tazaru, ndu woppata, min shay'in, huunde yo huunde, wona fittaandu, wona jawdi. Atat, mo ndu ari, alayhi, mum. Kala ko hendu ndu ari dow mum woppata ɗum. Illa ja'alatu, so wona waɗa ɗum, karramimi, no ƴiyal dappungal. Kala ko hendu ndu wirti, woppata so wona waɗa ɗum no ƴiyal dappungal ni. Allah wi, wa fi Samuda, woni e ngol ɗo leñol ne halke ɗumen haawninde. Id qila lahum, tuma nde annabi Salihu wi ɓe, caggal nde ɓe mbari ngelooba ba. Eywa, tamatta'u, o wi, ndahmitoɗe, hatta hinin, haa laja mon ngasa. A nani de, fadde balɗe tati tan. Fa ataw, Allah wi ɓe mawnikini, an amri rabbihim, ga rewde yamiroore joom maɓɓe. Fa akhadhathumu sa'iqatu, haacaango nangi ɓe caggal balɗe tati. Wa hum yanzuruna, ɓe ndaara ko ñalawma wona jamma. Allah wi, famastada'u, ɓe kattanaani noon ñande heen, min qiyamin, daragol. Wa ma kanu muntasirina, ɓe mbaawa kadi, eywa, yoftaade kadi kalkuɗo ɓe o. Ɓe mbaawa. Allah wi, wa ma kanu muntasirin. Ɓe mbaawa yoftaade kadi kalkuɗo ɓe o. Ɓe kalkaama, kalkuɗo ɓe alaa ko mbaawi mum. Mbelli. Wa qawma Nuhin, yimɓe oɗo gorko de. Halkeede ɗumen de woni heen kadi haawninde. Aha. Min qablu, ɓeeɗo ngadino oɗo annabi Nuhu. Adi haadaaɓe ɗo ɓe fof. Innahum, ɓeeɗo kanu laatinooma qawman, ko yimɓe fasiqina, fasiqeeɓe. Allah wi, wassamaa, asamaan oɗo mo njiiɗa. Banaynaha, min ɓamti mo, bi aydin, e sembe. Min ɓamtiri mo ko sembe. Wa inna, no minen, la musi'una, ko min hattanɓe. Aha, emin kattani ɗum. Wal arda, leydi ndi ndi jahara, ndi ne farasnaha, min berti ɗum. Fa ni'ma, taare noon, almahiduna, wertoɓe tawde ko minen. Aha. Wa min kulli shay'in, kala huunde yo huunde. Khalaqna zawjayni, min tagi ɗum ko geɗe ɗiɗi. Kala ko taga ko geɗe ɗiɗi. Min gorko e debbo. Asamaan e leydi. Naange e lewru. Ko newi e hayre. Ko ceeɗu, dabbunde. Ko weli, ko haaɗi, ko nuurɗi e ko niɓɓi. Kala huunde ko geɗe ɗiɗi. Allah wi minen mbaɗi. La'allakum, mbele jo onon yimɓe ɓe, tazakkaruna, miccoɗon, mbele ngandon tagɗo ɗeɗo geɗe o, ko o ko gooto, goɗɗo ala, mbele ndewon. Fa firru ilallahi, onon fof ndoge ƴewde baraji. Fewde e Allah. A nani? Ɗoftoɗe Allah, hoto ngoofe ɗum. Inni no min lakum wonande on minhu. Koye Allah ummiimi. Nazirun ko mi jeertinoowo, mubinun peeñɗo. Min ummoraade me Allah fewde mon. Ko mi jeertinoowo. Wala taj'alu ma Allahi, hoto mbaɗe wondude Allah ilahan deweteeɗo akhara goɗɗo. Inni no min lakum wonande on minhu. Ummoraade e Allah o nazirun ko mi jeertinoowo mubinun peññinɗo jeertingol. Kadhalika ko ni. Ma ata alladhina meeɗaani arde ɓeen min qablihim adinooɓe ɓe kamɓe makkanaaɓe. Min rasulin e nelaaɗo illa qaalu so wonaa ɓe mbiya nelaaɗo o sahirun ko bileejo. Aw majnunun walla ko kaangaaɗo. Ɓee ɗoo ne so mbiima noon tan ko ɗum wonnoo ko aada. Ko aada tan wonnoo. Allah wi atawasaw, ma taw ɓe mbasondir bihi e ngol konngol, ma taw kamɓe ɓennuɓe fof e arooɓe wattande ɓe fof, ma taw ɓe mbasondirat. Kala garɗo mbiye ɗum ko bileejo walla mbiye ɗum ko kaangal, ma taw ko ɓe wasondirɓe ɗum. Ma taw gooto fof ne wasiyo goɗɗo on ɗum. Allah wi bal hum ɗaccuni kamɓe kay qawmun keɓe yimɓe, ɓe ngannduɗaa ɗaaguuna keɓe bewɓe kamɓe fof e ngol ɗo konngol. Fatawalla anhum, runkito ga maɓɓe. Fama anta wonani an bi malumin aɗa ñiŋa. Awa, a nani? Wa dhakkir, waajoro Qur'aana. Fa inna dhikra, ay waazu, tanfa'ul mu'minina, ene nafa julɓe kam. Waajoro Qur'aana, julɗo kam so waajaama tan waɗa ko nafi ɗum. Allah wi wa ma khalaqtul jin, min tagiyaani jinne wal insa e yimɓe, illa liya'buduni, so wonaa yo ndewam tan. Mi tagiraani yimɓe ɓe e jinneeji ɗi so wonaa yo ndewam. Wonaa goɗɗum hay huunde. Fayde noon waasde waɗde nde. Anndi neɗɗo ne setta kuɗol wiya ene winndira waasa winndirde. Allah kay ne taga neɗɗo yo rew ɗum waasa rewde ɗum. Kono ɗum kam, ko ɗum kam neɗɗo tagira. So o waɗi, ko ɗum o tagira, so o waɗaani ko ɗum o tagira. Neɗɗo ene waɗa huunde waasa waɗde ko wiinoo ko waɗa. Aɗa setta kuɗol pour mi winndira. Mbasa winndi. Kam wonaa haydara. Wonaa njiya neɗɗo wiya bari'tu hadal qalama li aktuba bihi, fa innahu qad la tuktabu bihi. Wiya mi setti ngol ɗo kuɗol pour mi winndira. Ene waasa, aɗa waasa winndirde ne kay. Allah no wi tagiri neɗɗo e jinne ko haa ndewa ɗum, kono noon yimɓe ɓen mbaawi waasde rewde mo. Wa ma uridu minhum, mi muuyaani yimɓe ɓe min rizqin, arziqinde mi min. Alaa. Mi muuyaani yimɓe yo ñamminam. Wala li anfusihim, mi muuyaani yo ɓe ñammin koye maɓɓe, wala ghayrihim, wonaa woɓɓe ɓe ngonaa kam. Alaa. Mi muuyaani ɗum de. Tan mi kay ko min kay tagi ɓe min ñamminta. In aw ma anani. Wa ma uridu min kay mi muuyaani an yud'imuni nde ɓe ñamminta mi min. Wonaa goɗɗo wonaa min. Inna Allaha, Allah, huwa arrazzaqu, kañum woni garziqinoowo, zul quwwatil matini, joom sembe tiiɗ. Fa inna lilladina zalamu, ene woodani ɓeen tooñɓe e koye mumen e keefeeru makkanaaɓe e ko wonaa kañumen. Eɓe njogii zanuban geɗal to bannge lette misla. Yeru kadi zanubi ashabihim, geɗe wondiiɓe maɓɓe halkiiɓe adinooɓe. Fala yasta'jiluni, hoto ɓe keñinino mi noon e lepte ɗe, so mi nimnanii ɓe haa yawmal qiyamah, hoto ɓe mbiya mi heño. Wa waylun, konngol lepte, lilladina kafaru, woodani ɓeen yedduɓe, min yawmihim, e nder ñalawma maɓɓe, alladi on yu'aduna, maɓɓe podanano. Konngol lepte ɗe woodani kanene e nder ñalawma maɓɓe maɓɓe podanano o yawmal qiyamati. Konngol lepte woodani ɓe ñande heen. Bismillahi, suratu Waɗɗuuri, simoore nde ko noon nde wiyetee. Anani? Nde ɗo simoore noon, ende jogii faayiida gooto. A faami? Seerenɓe moƴƴuɓe ɓe, walla waliyaaɓe moƴƴuɓe, aarifiina billahi en, o wii ɓe keɓi heen faayidaaji e nde ɗo simoore. Ɓe mbii, istimaalu haadihi sura, huutoraade nde ɗo simoore, kulliha, denndaangal mayre, mujarrabatun minha, ene jarriba heen, istimaaluha 41 marratan ala wudu'in fi majlisi wahidin li tafriji sini. So tawi won bannde soka walla won almuudo ma soka ene wone kaso, aɗa yiɗi o yalta, calligoɗa, njooɗoɗa e jonde wootere, njannga simoore nde laabi 41, o yaltat so Allah haaji. Ɗum o yaltat. Faami? So tawi kadi aɗa rewe ñamaande kadi aɗa anndi han, waɗ ɗum tan, haawnaki ma Allah walla njoɓa. Wa taysiru rizqi, walla ko a jiɗɗo ƴamde walla ko a jiɗɗo resde, aɗa yiɗi resde kadi mbaɗa ɗum, nganniyoɗa ma Allah walla no ndesirɗa. So a timmini tafsiru ma tan a yehi wuro mon, a wiyama ka desowo, eywa, masalan, anani de kebloɗa tan mbaɗa noon ƴeewa hakkunde ɗo e hawnaki tan. Ma won Allah waɗi tan no ɓennira tan. Ha? Ko haala e Qur'an fof ɓuri ɗon. Wal intisari alal khasmi, walla won mo ñaawdata. Aɗa yiɗi walleede heen. Aɗa yiɗi kadi mbela Allah wallu ma kadi ñaawoore nde, walla won bannde woni Farayse. Téléphone ma wi ma Idriss min de mboɗo jogii ñaawoore, mboɗo yiɗi walleede duwaw. Calligoɗa kuccita funnaange. E jonde wootere njannga mo 41. Sa Allah haaji so hawa, so ñaawdama tan o liɓat. Wal amni min kulli hawlin. Walla hoolaare e kala kulol, duniyan wa ukhran, aduna e laakhara. Ɗum ne kadi ene nafa kadi. Kayre ene heewi fayida noon. Wa istimaliha 60 marratan noon adadu ayatiha ablagu fi tilka al matalibi kulliha. O wi, so tawi noon, masalan, Allah wallima kam a jannginde laabi 60. E ɗum ɓuri kadi timmude. Anndi aayeeje ɗe ko 60. Eyyi, sa jannginde fodde aayeeje mayre kadi ɓuri timmude. Wona noon firtani an gooto tan, a si yiɗi ƴeewa woɗɓe. Mbiya Zal walla, mbiya Idi walla, mbiya Abdoul Gaye walla. E mbaɗon. Mbasi ala ko yo timmu tan. Fawaaki an gooto tan waɗde. Ala hay so yimɓe heewɓe ngari mballani ma tan waɗ. Ko yo waɗe tan. Eyyi. Ene nafa no feewi kay. Ɗum noon ko Wazzariyat mbiɗen. A faami, wona Waɗɗuuri de, ko Wazzariyat. Suuratu Waɗɗuuri, simoore nde ko noon nde wiyetee, makkiyatun, aayeeje ko 49. Bismillahi ko innde Allah, Arrahmani ko innde Allah, Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, Waɗɗuuri, mi woodiri haayre nde Muusa haalduno e Allah. Wa kitaabin, e deftere, masɗuurin, winndaande, fii raqqin, e nani de, e ɗereeji, mansuurin, ɗi ngannduɗaa ko caraaɗi. Won wiɓɓe ko Qur'aana, won wiɓɓe ko Tawreeta. Wal baytil ma'muuri, mi woondiri simo suudu. Ene wiyee baytil ma'muuri, wiyaama woni ko asamaan jeeɗiɗiijo. Wiyaama ko asamaan nayaɓiijo woni. Wal baytil ma'muuri, wiyaama ko asamaan tataɓiijo woni, wiɓe asamaan jeegoɓiijo woni, wiɓe asamaan jeeɗiɗiijo. Bi hiyaalil Ka'bati, o wi suudu ndu noon sawndi ko suudu Kaaba, ko ɗoon suudu ndu sawndi. Faami? Kala ñalawma maleykaaji 70000 maleyka ene mbanngo e mayru kayru suudu ndu. Ay suudu Kaaba ɗo woni ɗo, kayru hetti dow mum. Ko tiimi koye dow suudu ɗum tagi suudu Kaaba. Alaa ko daroto ɗon, a yiyat avion ngal njiyata Makka. Suusa. Avion weeyi ɗon tan yanat. Njiyata. Ma avion fof hatta ko Madina. O yettata ko Makka. Suudu Kaaba ndu, ko suudu ndu e lombi ɗon. Suudu ndu fayi dow mayru. Hakkunde majji noon alaa ko weeyata ɗon. Kala ko weeyi ɗon yanat. So sonndu, so kala ko ay weeyi ɗon ko, ko leydi fayi. Jaɓata. Wiyaama 70000 maleyka subaka fof ene mbanngo ɗon, ene njuula ɗon, la ya'uduna ilayhi abadan. Subaka fof si 70 mbanngiima njehi, ngonta artu haa darnga daro. Maleykaaji en keewi de. O wi holko woni sababu? Wiyaama suudu ndu woni ko les al arsi, dow asamaan jeeɗiɗi. Wa qila huwa al Ka'batu nafsaha, won wiɓe ni ko Kaaba e hoore mum. Wa ummaratuha bil hujjaji, o wi gurnugol Kaaba noon ko hajjiyankooɓe, wa za'irina laha lima warada anna Allaha yu'ammiruhu. Wiyaama hitaande fof kam ko famɗi fof kam suudu Makka ene hajja ɗon kullu sanatin bi 600000. Allah aadani suudu ndu hitaande fof ene waɗa nanu kam 600000 neɗɗo kam ne ara ɗon. Aha. Fa in ajaza annasu an zalika atammahu Allahu bil malaikati. So yimɓe ɓe ndonki timmin ɗum tan, Allah adda malaikaaji timmina ɗum. Jooni no watti muttude kam. Ay jooni ko million ŋaaji. Jooni ko million ŋaaji kajjoɗo wona ujunnaaji kadi. Ɗum woni wal baytil ma'muri. Allah wi was saqfi, mi wondiri mbildi al marfu'i ndi ngannduɗaa ko ɓamtaani. Wal bahri, mi wondiri maayo al masjuri ndi ngannduɗaa ko hebbinaango. Maayo hebbinaango. Hol ɗum? Wiyaama bahril masjuri. Wiyaama lima warada anna Allaha ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala, yaj'alu al bihara kullaha yawma al qiyamati naran. Allah wattan maaje ɗe fof ñande darnga, watta ɗumen jeyngol, fa yuzdadu biha fi nari jahannam. Kanje fof ɗe ɓeyde e jahannama, ɗe ngonta jeyngol kanje fof. Wa qila huwa bahrun tahta al arshi umuquhu kama bayna sab'i samawati ila sab'i aradin. Wiyaama alaa ko maayo wooto nana les al arsi. Maayo ngo luggeendi mum, fodde luggeendi mayru, ko fodde asamaan, dow asamaan jeeɗiɗijo haa leydi jeeɗiɗiri. Noon luggeendi foti. Ghalizun, ene may ko ndiyam tekkuɗam. Yuqalu bahrul hayawani, wiyaama ko maayo ndiyam hayawaan wiyete. Yamdurul ibadu ba'da nafkhatil ula minhu. Wiyaama ñande heen yimɓe tagoore nde koye maayo he toɓata. So toɓii noon fadde balɗe 40 yimɓe ɓe puɗa e nder qabriiji mumen haa ngummito. Ɗum woni Allah wi, "Was-saqfil marfu'i." Mi wondiri mbildi ndi ngannduɗaa ko ɓamtaandi. Wal bahril masjuri, mi wondiri maayo ngo ngannduɗaa ko hebbinaango. Inna adhaba rabbika, jawaabu o, lepte joome la waaqi'un, koko yanata e kanduɗo ɗum. Ma lahu, alanaa lepte ɗe min dafi'in mo ene duña. Hay kanko masalan o ɗo mo lepte njippe mum. Ma lahu, alanaa mo min dafi'in duñoowo. Yawma tamuru sama'u mawran. Ñalawma mo asamaan o dilli e dillugol. Wa tasirul jibalu sayran. Kaaƴe ɗe njehi e jaagol, ngonti masalan haba'an mansuran. Ñande heen ko yawmal qiyamati. Allah wi ñande heen, fa waylun, konngol lepte, yawma idin, on ñalawma, lil mukazzibina, woodani fennunooɓe nelaaɗo. Alladina no ɓeen, ɗum ɓe ngannduɗaa fi khawdin, e masalan e bellanteeje, yal'abuna e pijindo ene coklira, ga rewde Allah. Yawma yud'auna, ñalawma mo ɓe njerƴa ila naari jahannama fewde jeyngol ni wiye ni, ɓe njerƴe heen da'an, e jerƴugol. So ɓe ngari haa ɓe ndettiima e jeyngol heede maɓɓe naatde. Allah wiya ɓe, haadihi naaru, ɗum ɗo ko jeyngol, allati no ngol kuntum biha, ngol laatino ɗon e mum, tukazibuna, oɗon penna. Jeyngol pennuno ɗon, mbiɗon wona goonga ngol, e ngol. Afa sihirun haza, ɗum ko mbilew. Allah wiya ɓe ɗum ko mbilew. Ha, wona on mbino ko mbilew. Am antum la tubsiruna, walla on njiyataano. Ha, on nganndaano ko mbilew, on ngannda, wona mbiɗon ko mbilew. Ɗum ko mbilew. Jooni noon islawha, naate e maggol. Fasbiru, so on njiɗi muñon. Aw la tasbiru, so on njiɗi hoto muñe. So on njiɗi muñon, so on njiɗi mbason muñe. Sawa'un alaykum. Foti e mon. So on muñi alaa ko nafata, so on muñaani alaa ko bonnata. Innama tujzawna, ay ko njoɓoɗon. Ma kuntum ta'maluna, ko ko laatiɗon on ngollaton. Ɗum njoɓoɗon, on njoɓaaka ko on ngollaani. Innal muttaqina, so tawi ko hulɓe Allah ɓe noon, ɓen kam fi jannatin, ngonata koye aljannaaji, wa na'imin, e neemaaji, faakihina, ene ndahmito. Bima atahum, ko rokki ɗumen rabbuhum, joom maɓɓe. Wa waqahum rabbuhum, dandi ɓe joom maɓɓe azabal jahimi, leptene jeyngol ne wiye. Allah wiya ɓe toon e nder aljanna. Kamɓe naatɓe ɓe, kulu, ñaame, washrabu, njere, hani'an, oɗon newnana, bima kuntum, sabu ko laatino ɗon, ta'maluna, oɗon ngolla. Allah wi muttaki'ina, kamɓe naatɓe aljanna ɓe, ɓe tuggo ala sururin, e daɗɗeteeje masfufatin, ɗe ngannduɗaa ko baɗaaɗe sappeeji sappeeji. Daɗɗeteeje baɗaaɗe, masalan, a nani dey, ene mberta, ene mbaɗa sappeeji sappeeji. Wiya diwa heen fof ko kaŋŋe, diwa heen fof ko hakkunde Makka e Ayla. Wiyama toweendi diwa o ko 100, masalan, hitaande yaarete. Toweendi diwa o tan. To diwa o woni to, e leydi, ene yaarane 500 hitaande. Ene yaarane 500 hitaande. Ɗon de mataw ñuuñu ŋatataama de. Ha? On diwa kay. Mbimi ñuuñu ŋatata de. On diwa ko towɗo de mataw. A faami ɗon? Fa ida arada al abda kay an yajlisa alayha, garubat minhu, o wi so tawi maccuɗo Allah yiɗi jooɗaade on diwa tan, diwa o tello. Haa yetto ma ɗo ngonɗa ɗo tan. Fa ida jalasa, so tawi jiyaaɗo Allah o jooɗiima alayha e diwa o he tan, adat ila haliha. Tan a diwa o rutto e place muɗum wontoya toon. Ha jooɗiima tan diwa o faata ko place mum. Ko hade ma jooɗaade diwa o arata. A faami? Allah wi so ɓe njehii toon, wa zawwajnahum, min ndesna ɓe toon. Bi hurin, a nani dey, e mawnuɓe gite, iinin, ɓe a nani. Bi hurin iinin, ɓaleeɓe gite, ɓaleeɓe ñamambooji, iinin, ɓuttiɗɓe gite. Rewɓe ɓe ngannduɗaa ko yooɓɓe tan. Walladina amanu, ɓeen ɓe ngannduɗaa ene ngomɗini Allah noon. Wattaba'atuhum, kadi rewi e maɓɓe. Zurriyatuhum, geñƴi maɓɓe. Hono ɓiɓɓe maɓɓe, ndewe maɓɓe, bi imanin, e gomɗingol maɓɓe ngol ɓe gomɗinnoo ngol. Neɗɗo o ari o jaɓi Allah. Allah ñaawi ɓiyiiko ne kadi ari jaɓi Allah no jaɓirnoo Allah ni. Allah wi, alhaqna bihim, min ƴenngita e maɓɓe kamɓe ɓee ɗoo juulɓe ɓe ngannduɗaa ko juulɓe ngonnoo, ɓiɓɓe mumen ngoni juulɓe. Min ƴenngita e maɓɓe zurriyatihim, geñƴi maɓɓe e njanngin meɗen. A nani? Hay so geñƴi ɗi ngollaani fodde golle maɓɓe ɗe, tawde geñƴi ɗi ko juulɓe no ɓe ngoniri ni, tan kamɓe masalan geñƴi ɗi ɓe tawtoya ɓiɓɓe ɓe, ɓe tawtoya baabiraaɓe ɓe. So tawi neɗɗo o naati aljanna ko juulɗo, omo jogii ɓiɗɗo juulɗo gonnooɗo ga, no wonirnoo ni, hay so gollaani golle makko ɗe, fodde ko golli ko gollaani ɗum tawde ko juulɗo, omo tawoya mo. Noon ne so tawi ko bamma kadi aan ɓuri ɗum golle ne tawoy ma. Aha, gooto heen fof ne tawa goɗɗo o. Nani? Kala heen mo ngannduɗaa Allah ñaawi ɓuri goɗɗo on, goɗɗo ene tawoya ɗum. A faami? A nani de? Wa in lam ya'malu bi amalihim, hay so ɓe ngollaani fodde golle maɓɓe. Takrimatan lil aba'i, sabu teddinde baabiraaɓe. Bijtima'il awladi ilayhim, sabu renndude masalan ɓiɓɓe ɓe e maɓɓe. Ɓiɓɓe e tawoyaaɓe. Aha, sabu teddinde ɓe tan. A faami ɗon de? Allah wi, wa ma alatnahum, min ngustanta jinnaaɓe ɓe, min amalihim, e golle mumen, min shay'in, e huunde. Ala. Min ngustanta jinnaaɓe, min ɓeydana ɓiɓɓe ɓe. Ala. Ko golle jinnaaɓe ɗe ngolluɗaa ɗe kay nan ɗon tan. Kono hatta noon ɓiɓɓe ɓe tawoyaaɓe e nder golle maɓɓe he. Allah wi, kullu mri'in, kala neɗɗanke dey, bima kasaba, ko golluno moƴƴere e bonande fof, rahinun, ko jukunde wonande mo. Aha, neɗɗo kay kala ko golli, ko jukunde mum tan. So ari ma tawoy ɗum toon. Wa amdadnahum, Allah wi min ɓeydana ɓe kamɓe naatɓe aljanna. Waktu yo waktu de, bi fakihatin, e muuyanteeje, wa lahmin, e teew. Mimma yashtahuna, ko eɓe ngooɗe. Aha. Yatanaza'una, eɓe mbeɗodira, fiha, to aljanna. Ka'asan, kaasuuji noon sangara. La laghwun fiha. O wi bewre alaa heen, sa yari sangara o a haangetaake. Wala ta'simun, bakkaar alaa. Wona sangara aduna. Imi on sangara. Sa yari a haangetaake. Sangara aduna noon, sa yari kewɗa ko haangede de, aɗa haala wolof. Wala ta'simun, kadi bakkaar alaa. Wa yadufu alayhim. Ene wango e maɓɓe kay. Ghilmanun, cukalon njoorkon. Ghilmanun, cukalon njoorkon. Ka annahum, sa yi cukalon kon. Ghilmanun lahum. Cukalon wonande ɓe, ka annahum, sa yi no kon mbay yoodde. E kono mbay, no kon mbay ɗaatde. Cikkata kon lu'lu'un maknunun. Cikkata ko kaŋŋe lu'lu'u coomaaɗo. Paɗaaɗo e coomli mum. No way yoodde ni. Noon kon mbay. Won wiiɓe noon ko cukaaɓe juulɓe maayanooɓe gila e cukaaku. Won wiiɓe alaa, ko sukaaɓe ɓiɓɓe heefereeɓe taw maayi koye cukaaku. Ko kon mbaɗetee mbindaneeɓe. Faami de? Nde wonnoo aɗa anndi aljanna, alaa tampere, alaa haaju, hay huunde alaa. Ɗum kay waɗde on alaa ko waɗata mbinnda, tawde galle fittetaake. Looɗe ƴoogetaake. Alaa ko feewnetee e galle, bottaali defetaake. On kay so heɓaani mbinndan alaa ko bonnanta ɗum. O wi ɓee ɗoo ko waɗirtee noon, ko haa wela tan. Ko kon njoorkon. Kon way kono ko feeling tan, ko kon ngona teleeji toon. Aɗa yeɓɓa kon. Bal huwa min mazidil na'imi. Koye ɓeydugol ni'maaji. Qala Abdullah ibn Umar. O wi, ma min ahadin min ahlil jannati illa yas'a alayhi alfu gulamin. O wi, kala naatɗo aljanna, 1000 cukalel kam ko famɗi martaba fof omo jogii ɗum. 1000 boy. Wa kullu gulamin ala amalin ghayri ma alayhi sahibuhu. Gooto heen fof ne jogii golle, ko wonaa ko oya jogii ko. Gooto fof ko golla ko jiida e golle goɗɗo o. Wiyaama Rasulu sallallahu alayhi wa sallam nde o haali oɗo aaye, o wi cukalon kon mbay kono kaŋŋe coomaaɗo mo yiyaaka ni. Qaalu ya Rasulallah. Ɓe mbi, eehey ma Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Al khadimu kal lu'lu'il maknuni fa kayfa al makhdum? Oɗo mbindan wayini yodde ligganteeɗo o no wayata? O wi fadlul makhdumi ala al khadimi ka fadlil qamari laylatal bahri ala badri ala sa'iril kawakib. O wi neɗɗo ligganteeɗo o waade liggotooɗo to bannge njoorndam. Kono lewru balɗe joɓde 14 no wayata e koode ni, noon ligganteeɗo o wayata e liggotooɗo o. Liggotooɗo o way kono kaŋŋe ni. Ligganteeɗo o noon sifaaka no wayata, on kam anndaaka no wayata waɗi. So boy yooɗi kam ligganteeɗo kam haaltaake. O ruwiya anna adna ahlal jannati manzilatan. Wiyaama ɓuri famɗude, masalan, e naatɓe aljanna to bannge martaba, ko man yunadil khadimu min khuddamihi fa yajibuhu alfu babi, bi babihi. Labbayka, labbayka. Wiyaama ɓuri famɗude e martaba naatɓe aljanna ko biyoowo boy, noddoowo tan, biyoowo boy tan. So wi boy tan, 1000 boy daro damal wiya, "Naamey, naamey, naamey." On ɓuri famɗude martaba e nder aljanna. Wa amma heddiiɓe kay miijo tan. Walla mbiya subhanaka. Ɗum tan woni téléphone aji. So mbi subhanaka tan waaji ɓe daro. Gasi. Amma noon biyoowo boy, neɗɗo on ko pamaro martaba seeɗa. Faami ɗon de? Ɓe ngadda masala, qala ta'ala, yuɗafu alayhim bi sihafin min zahabin wa akwabin. Eywa, ɓe ngadda masalan, anani de lehe. Lehe ɗe ko kaŋŋe e koppuuji masalan kaŋŋe. Ene mbaɗi njaram, sangara. Aɗa yara. Wona o ga sangara noon. O ga ko ciccol. Ɗum woni noon, ghilmanun lahum ka annahum, sa yii cukkolon kon, cikkataaɓe lu'lu'un, anani de ko kaŋŋe lu'lu'u maknunun coomaaɗo. Allah wi, wa aqbala, huccondira, ba'duhum, yoga maɓɓe, kamɓe naatɓe aljanna, ala ba'din, yoga. Yatasaaluna, eɓe namnondira. Eyo, gooto fof ne wiya, "Ii, ko ngonɗon dow mum? On njii ko min njii ko?" O wiya, "Aha, min njii." Ɓe kadi mbiya, "Min njii." Wa ma wasalu ilayhi talazzuzan wa i'tirafan bi ni'mati. Gooto fof sabu dakmitaade, sabu qirraade neema mo Allah rokki ɗum. Njiya gooto fof ne namdo goɗɗo on, "Aan ne ko njiimi ko a yii ɗum?" Ko njiimi ko a yiyaani ɗum, aan kay ko njiimi ko kay aan a yiyaani feccere, feccere alaa koy. Gooto fof eɓe namdondira kamɓe naatɓe aljanna. Nde wonnoo ne weli. Qaalu, ɓe mbiya, Inna, enen kay, kunna, en laatinooma. Qablu, ko adinoo to aduna, fi ahlina, e koreeji men, mushfiqina, ken hulnooɓe lette Allah. Fa manna Allahu alayna, Allah noon moƴƴani en e yaafaade en. Wa waqana, o dandi en adaba samumi, lette masalan jeyngol. Allah dandi en e lette jeyngol. Inna, no enen kay, kunna, en laatinooma. Min qablu, ko adinoo to aduna, nad'uhu, eɗen ndewannoo Allah gooto. Sabu innahu, Allah noon, huwal barru, kanko woni moƴƴo, arrahimu, jurmotooɗo. Allah wi, fa zakkir, duumo e haalande heefereɓe ɓe hoto rutto. Ay, so ɓe mbiima ka kaanga ɗon, a nelaaɗo Allah, haalan ɓe ɗiɗo neemaaji ne ngooti. Haalan ɓe ɗum hoto hul heen. Fa zakkir, fa ma anta bi ni'mati rabbika bi kahinin. Fa ma anta, wonaani an, bi ni'mati rabbika, e neema joome o e ma. Ko Allah waɗan ma ko, an nelaaɗo Allah, wonaani heen bi kahinin, ka wage, wala majnun, a wonaa kaangaaɗo. Am ɗaccu ni kamɓe heefereɓe, yaquluna, eɓe mbiya kay, sa'irun, ɓe mbi nelaaɗo kay ko bileejo. Ɗo ko naalanke. Ɓe mbi nelaaɗo ko naalanke tan. Natarabbasu bihi, eɗen pandanoo mo tan, raybal manuni, jippotooɗi mayɗeele. Pandanoɗen mo tan. Ko maayoowo jooni poftoɗen. Wiiɓe so ɓe mbi noon, wiiɓe tarabbasu, pandoɗe maydam. Fa inni, min kay, ma'akum, wonde mum, minal mutarabbisina, koye fandiɓe. Ha son pandima maydam, min ne kay mboɗo fandi mayde mon. Am ɗaccu ni ta'muruhum, mataw yamirɓe ɗum, ahlamuhum, haqqillaaji maɓɓe, bi hada, e ngol konngol. Mataw ko haqqillaaji o yamiri ɓe, yoɓe mbi nelaaɗo Allah ko bileejo, walla yoɓe mbi nelaaɗo ko wage, walla yoɓe mbi nelaaɗo ko kaangaaɗo, walla yoɓe mbi nelaaɗo ko naalanke. Mataw ko haqqillaaji maɓɓe, la ta'muruhum bi dhalik. Haqqillaaji kam yamirta ɗum, haqqille kam ne jogi. Am ɗaccu ni hum, kamɓe kay, qawmun, ko ɓe yimɓe tan, ɗaaguuna, bewɓe, sandalɓe. Am ɗaccu ni yaquluna, eɓe mbiya ni taqawwalahu, ɓe mbi nelaaɗo Allah kay ko pepindiiɗo Qur'aana. Bal ɗaccu kay, la yu'minuna, ɓe gonɗinaani. Ko mawnikinaare tan ɓe ngondi. So ɓe kaali ɗum, ɓe gonɗinaani. Fal ya'tu, saade ɓe mbi noon nelaaɗo ko pepindiiɗo. Wadde fal ya'tu bi hadisin, yo ɓe ngaddu yewtere, mislihi, yeru hono no Qur'aana wayni tan. Haade nelaaɗo ko pepindiiɗo, kamɓe ne ɓe pepin tan, ɓe ngadda yewtere wande no Qur'aana, ɓe pepindo. Wona ko pepindiiɗo. Yo ɓe ngaddu kamɓe ne, in kanu sadiqina, ɓayde ɓe gomɗi e ko ɓe kaali ko. Am ɗaccu ni mataw boom, khuliqu min ghayri shay'in. Mataw kamɓe ɓe taga tan ko hay huunde. Aha, mataw ko ɓe tagaɓe tan, alaa ko tagi ɓe. Aha, mataw ko ɓe tagaɓe, mataw alaa ko tagi ɓe. Am ɗaccu ni mataw humul khaliquna, kamɓe ngoni tagɓe koye mumen. Mataw kamɓe ngoni tagɓe koye maɓɓe. Wala yu'qalu noon makhluqun biduni khaliqin. Ko taga noon kam waawa wonde tawa tagoowo alaa. Waawa wonde. Wala ma'dumun kay yakhluqu. Baseteɗo kay waawa tagde. Fala budda lahum min khaliqin. Alaa sago ɓe jogoo tagoowo, on noon ko Allah, alwahidu gooto. Falam yuwahhidunahu noon. On gooto noon ɓe njaɓaani wootiɗinde ɗum. Wa yu'minuna, ɓe gonɗina. Aywa, anani bi rasulihi wa kitabihi. Ɓe gonɗinaani, ɓe gonɗinaani Allah. Ɓe gonɗinaani nelaaɗo Allah, ɓe gonɗinaani defte Allah. Am ɗaccu ni khalaqu samawati wal arda. Mataw kamɓe tagi asamaan, kamɓe tagi leydi. Allah no wi, wala yaqdiru ala khalqiha illa Allahul khaliq. Alaa ko waawi tagde asamaan, alaa ko waawi tagde leydi, so wonaa Allah tagoowo. On noon, falam ya'budunahu, ɓe ndewaani ɗum. Bal ɗaccu kay, la yuqinuna, ɓe njananaaka. So ɓe njanananooma, ma ɓe gonɗinanno annabi makko. Am ɗaccu ni indahum, mataw ene ɗo maɓɓe kamɓe ɓeeɗo, khaza'inu rabbika, magasinaaji joome, magasinaaji yurmeende Allah. Mataw kamɓe njogii, eɓe mbaɗa heen ko ɓe mbela. Mataw ko ɗum. Mataw ko ɓe njogii magasinaaji yurmeende Allah, eɓe mbaɗa heen ko ɓe mbela. Am ɗaccu ni humul musaytiruna. Mataw kamɓe ngoni rokkaaɓe doole, kamɓe ngoni jabbaari dundariyankooɓe, ɓe mbela. Am ɗaccu ni lahum, ene woodani ɓe boom sullamun seel, eɓe ngabba heen fewde asamaan, yastami'una fihi, ɓe keɗo toon haalaaji Allah e haalaaji maleykaaji. So annabaaɓe kaali, ɓe pooɗondira e mumen. Fal ya'ti mustami'uhum, so tawi noon ɓe mbatti yaade dow asamaan, so tawi ɓe ngarti, fal ya'ti, yo addu, mustami'uhum, keɗinooɗo ɓe, yo addu bi sulɗanin, dalilu mubinin, peeñɗo, mo ene laɓɓina wonde maleykaaji ko ɓiɓɓe Allah rewɓe. Qala ta'ala, Allah wi, am lahul banatu. On ɗaccan mataw anani. Am ɗaccu ni mataw lahul banatu. Woodanat Allah ɓiɓɓe rewɓe kay e gaaƴogol mon. Wa lakumul banuna, onon woodan on ɓiɓɓe worɓe. Ɗum noon kam wonaa goonga. Am tas'aluhum ajran, mataw aan annabi, ko kaalantaaɓe ko aɗa naamndoo ɓe heen njoɓdi. Mataw fa hum, kamɓe noon, min maghramin, e yoɓde nde, muthqaluna, eɓe teddini. Mataw ko kaalantaaɓe ko aɗa wiya eɓe njoɓe. Ɗum noon, nganndi noon ko njoɓataaɓe ko noon, tedda e ma, tedda e maɓɓe, ɗum addani ɓe yeddude ma. Am ɗaccu ni mataw indahumul ghaybu, eɓe njogii birnal eɓe nganndi, wa hum yaktubuna, eɓe mbinnda ɗum, haa ɓe mbaawa yeddondirde e ma, ɓe mbiya ummital alaa. Am ɗaccuni yuriduna kaydan. Eɓe muuya feere, eɓe muuyan ma pour ɓe kalkuma. To Daarun Nadwati, galle maɓɓe assemblée, ɗon ɓe mbanno pour ɓe pewjan ma maayde. Falladina kafaru, Allah wi ɓeen heefereɓe noon, humul makiduna, ko ɓe ngoni masalan foolaaɓe. Keefeero de woni poolaaɗo. Am ɗaccuni lahum, ene woodani ɓe kay ilahun deweteeɗo gayrullahi ko wona Allah. Subhanallahi, senaade woodani Allah. Amma yushrikuna, ke ɓe ndendinta e Allah ko wona Allah. Senaade woodani heen Allah. Wa in yaraw kisfan, wallahi so tawi ɓe njii taƴatinde, mina samai, ummaade asamaan, saaqidan, ne jogori jippaade, alayhim, e maɓɓe, hono no ɓe mbiiri ni, wona ɓe mbii ko yo asamaan tajiro yana e maɓɓe. So ɓe ñande ɓe njii ɗum, yaquluna, ɓe mbiyata, haada, ɗum kay sahabun, ko ruulde, markumun, fawtondirnde, ɓe paamata. So ɓe njii asamaan o, taƴatinde ne taƴa heen ne feewe e maɓɓe, ɓe cikkata ko ruulde. Fazarhum, woppuɓe, hatta yulaqu, haɓe kawra, yawmahum alladhi, ñalawma maɓɓe on, fihi hum yas'aquna, mo ɓe maayata. Haa ñalawma maɓɓe maayata o yonta, maɓe maayi. Yawma la yughni, on ñalawma noon, ko ñalawma nafata, anhum, ga maɓɓe. Anani dey kayduhum, feere maɓɓe, shay'an, haydara. Wala hum, wonani kamɓe kay ñande heen, yunsaruna, eɓe kaɗane lepte, kaɗantaake. Wa inna lilladhina zalamu, ene woodani ɓeen yedduɓe kay, heefereɓe kay, ene woodani ɓe kay azaban, lepte, duna zalika, ko adii ɗe e lepte. Mbimi ko adii nde ɓe maayata. Mbimi ɓe njogii lepte kay duna zalika, ko adii lepte. Mbimi laakara ɗe. Mbimi ɓe njogii lepte kay ko adii lepte laakara. Duna zalika, ko adii ɗe lepte ɓe njogii. Walakinna aktharahum, ay ko heewi e maɓɓe kam, la ya'lamuna, nganndaa lepte ma njippo e maɓɓe. Ɗum noon, wasbir, muñ, li hukmi rabbika, wonande ñaawoore joome. Oto ɓittinen beccal ma. Fa innaka, no aan nelaaɗo Allah, bi a'yunina, ngonɗaa de koye ndeenka amen. Min, emin ndaar ma, emin ndeen ma. A nani? Min bi a'yunina, aɗa e ndeenka amen, aɗa wayna e ndaarande amen. Emin ndaar ma. Wa sabbihi, noon subihin, bihamdi rabbika, e yettoode joome. Qul subhanallahi wa bihamdihi, hina taqumu, sahaa nde ngummiɗaa e jonnde ma, aw walla nde ngummiɗaa e ɗoyngol ma. O wiya subihin. Sa ummiima, a ɗaaniima, a ummiima, subihin. Rasulu sallallahu alaihi wasallam, yumma Aisha wi, ida qama, so ummiima kanko nelaaɗo Allah, o heewi ko habbirde laabi 10, o yetta Allah laabi 10, o hamidallaha asran, o yetta Allah laabi 10, wa sabbaha, o wiya subhanallahi laabi 10, wa hallala, o wiya la ilaha illa Allah laabi 10, wa astaghfara Allah, o imsinoɗo Allah laabi 10. So gayni, o wiya allahumma ighfir li, warhamni, wahdini, warzuqni, wa afini. Ni o heewi wiide. Kanko nela so fini ko noon wiyata. Wa kana yata'awwazu min diqil maqami yawmal qiyamati. Omo heewi moolaade ñande yawmal qiyamati ɓitteende mum. Wa fi riwayatin, ene riwaya kay, kana sallallahu alayhi wa sallam, idha stayqaza min manamihi, so fini e ɗoyngol makko, o jannga aaje 10 wattande Aala Imrana. Noon nelaaɗo Allah. Walla so Abu Hurayrata radiyallahu anhu, qala, qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, o wi nelaaɗo Allah wi, man jalasa majlisan, on mo jooɗe jonde, fa kasura fihi laghduhu, haala makko heewi e nden jonde, fa qala, o wi, qabla an yaquma, ko adii nde ummoto o haali, holko o wiyata? Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. So o wi ngol ɗo konngol, oɗo duwaw, kana kaffaratu lima baynahuma. Ɗo jooɗiɗo hade makko ummaade, kala ko dañnoɗon e bakkar ma Allah yaafo mo. Faami? Faami? Ɗum woni noon, a nanii de. Wa min al-layli, jamma kadi, fasabbihu, sennu Allah jamma kadi, yo ko njuulɗa kadi. Allah wi nelaaɗo Allah juul. Wa idbara nujumi, so koode mbirniima kadi, koode ɗe numtiima njehi, mbirniima kadi, juul kadi. Ɓe mbi ko rak'atal fajri, on wiɓe ko suba. Imo wiyaama ko rak'atal fajri allatayni, ma sunnatu subhi, wiyaama ɗe ngannduɗaa ko sunna subaka ɗe. Wa qila subhu, wiyaama alaa ko farilla subaka o e hoore mum. Wa idbara nujumi o. Suratu wan najmi, simoore nde ko noon nde wiyete. Makkiyatun, ko Makka noon nde jippi, aaje ɗe ko 62. Ko ɗee ɗon aaje ngone mayre. O wi ɗee ɗo aaje. A faami de? O wi bismillahi, ko innde Allah. Arrahmani ko joom yurmeende heewnde huuftidinde juulɓe e heefereeɓe ga aduna ga. Arrahimi ko joom yurmeende heewnde heeriinde ko juulɓe njeyi ko laakara. Allah wi, "Wan najmi", mi woondiri ɗaccuki. Ida hawa, so wirniima. Ha, mi woondiri ɗaccuki. Ida hawa, so tawi wirniima. Ngannde dey yo jawaabul qasami o. Jaabowol woondoore nde. Ko ma dalla saahibukum. Wallahi majjaani gondiiɗo mon o Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O woppaani laawol peewal de. Ko onon ngoppi laawol peewal. Wa ma gawa, o bewaani ne kay. Ala, o majjaani, o bewaani. Wa ma yandigu. O haalaani ko haalani on ko anil hawa ga belaade fittaandu makko. Ko haalanto on ko. Wona omo wela tan omo haala. In huwa. Wonaani ko haalanto on ko kay illa wahyun. So wona tan ko wahyu yuha ilayhi mo ene wahye fewde makko. Ko wahyu tan mo wahya fewde makko. Allamahu anndini mo wahyu o. Aywa ko maleyka. Shadidul quwa cattuɗo sembe. Ko maleyka mo ngannduɗaa ko cattuɗo sembe. To Allah. Zu mirratin. Joom masalan ndaarande yonde. Fastawa. On noon woni Jibriilu alayhi salam. Wiyaama ko Jibriilu o wiyata. Malako o huwa Jibriilu alayhi salam. Wa min shiddati quwwatihi ibtilaihi madainu qawmi Luuɗin. Ene jeyaa e sembeeji makko cattuɗi. Ɗoofde mo gure annabi Luuɗi ɗe, o nawi ɗumen haa asamaan wakliti. Ƴettude mo hayre o fawe leñol Bani Israil en fof. Ana. Ƴeew, argay. Argay. Shadidul quwa. Zu mirratin. Joom ndaarande sattunde. Walla ma joom ndaarande yonde. Fastawa, o fotondiri. O huwa on ɗon on saha. Kanko masalan maleyka o. Bil ufuqil a'la, omo e jookli ɓurɗi toowde. To naange fuɗirta ɗo, o ara e mbaadi makko. Ndi Allah tagi mo ndi kanko masalan Jibriilu. Fa ra'ahu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah ndaari mo. E yiyan e mbaadi makko ndi o wonno ndi. Wa kana bi Hira'in. On saha Nelaaɗo no wonno to gaaru Hira'in. Qad saddal ufuqa ila al maghribi. Kanko Jibril no uddi jookli fof haa hirnaange. Fa kharra maghshiyan alayhi, Nelaaɗo Allah yani, fekkori. Wa kana noon qad sa'alahu an yuriyahu nafsahu. Ko kanko Jibril noon ñaagino, ndo kanko Nelaaɗo Allah ñaagino Jibrilu, omo yiɗi yiide ɗum e mbaadi mum ndi Allah tagi ɗum ndi. Jibril noon wii mo, ma o yii ɗum to gaaru Hira'in. Jibril wii noon ko hattanaani. O wii noon omo yiɗi yiide, yo Jibril tinno waɗana mo ɗum. Jibril noon yiɗa waɗde ko welaani mo, nde wonno kala ko weli mo ko ɗum weli Allah. Jibril noon holli mo ɗum. Nde o yii Jibril nde noon, o fekkori, o hooti wiro noon, o haalani heefereeɓe ɓe. Omo yewtida e maɓɓe, o yii maleyka e mbaadi mum. Ɓe mbii, "Aan kaalta tan ko haala, aɗa waawi yiide maleyka aan?" Mbii, "Mi kaalta tan ko kecco. Aan aɗa waawi yiide maleyka?" Allah noon jippini oɗo aaya. A nani? Allah wi, "Humma dana", o ɓalli, masalan, a nani de? Summa dana, a nani de? Kanko Nelaaɗo Allah o ɓalli Jibriilu. Fatadalla, Jibriilu ɓeydi ɓallaade mo. Mbimi fatadalla, zada fil qurbi kadi. O ɓeydi kadi ɓallaade. Summa dana, o malli mo. Fatadalla, o ɓeydi ɓallaade. Summa zada fil qurbi. Fal kalamu baqin ala zahirihi. Mbaadi Jibriilu lasliyankeeri ndi. Fa kaana. O wi laati hakkunde makko e Jibriilu. Qaaba fodde qawsayni laañe ɗiɗi. Aw adna walla ko ɓuri ɗum ɓallaade. Mbimi o ɓallondiri e Jibriilu. No laañal e gaarawol mum mbaadata ni. Ko wi o yii Jibriilu ko, ko goonga. Allah wi fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Won wiyoɓe noon ko Allah. Won wiyoɓe noon Cheikh Tidiane wi wona goonga. O wi neɗɗo waawa ɓallaade Allah. O wi Allah alaa hakkunde mum e neɗɗo, alaa yolnde. Mbiɓe alaa yolnde. O wi ɗum ko, o wi ɗum woodaani. Wona ko Jibril wonata. Wonata Allah. Mbimi won wiyoɓe noon fa kaana qaaba qawsayni aw adna ko Allah. Hakkunde makko e Allah kanko Nelaaɗo Allah nde o yii to Allah nde. O waadiri noon e Allah. Kono Cheikh Tidiane kam wi waawa wonde. Wi waawa wonde. Hakkunde neɗɗo e Allah alaa yolnde. Wiyataake noon. O wi ko Jibril wonata. Nde wonno Jibril koko taga, hakkunde mum e tagoore mum, ene waawi wonde ɗum. Ko amma noon Allah, mbimi, waawa wonde. Allah kañum kala o wi, Allah wi ko, "Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi" de. Min ɓuri ɓallaade neɗɗo e ɗaɗol daande, nde kay o kay waawa, yolnde waawa wonde ɗon. Ɗum woni fa kana kanko Nelaaɗo Allah. E Jibriilu, o laati e Jibriilu. Qaaba fodde qawsayni tamanɗe ɗiɗi laaña, fodde leggal laañal e gaarawol mum no mbaadi ni. O waandiri noon e Jibriilu aw adna. Walla o woni ɗon haw ɓuri ɓallaade ɗon hatta afaaqa wa sakana raw'ahu. Haw ɗifti. Eywa, masalan, kullol makko ngol iwi, hay mo fassiri ko noon wi, wona. Mbi mo fassiri o ko no Cheikh Tidiane wi ni, noon o wi kanko hoore makko. Kanko mo jaɓi ɗum. Fa awha, Allah wahyi, ila abdihi, fewde maccuɗo mum biyeteeɗo Jibriilu. Mbimi wona kanko kadi. Mbimi ko maccuɗo makko fewde Jibriilu, biyeteeɗo Jibriilu o. Ma awha, ko Jibriilu ene nawa, kene wahye fewde Nelaaɗo Allah. Mbimi ma awha, ko wahyete fewde Nelaaɗo Allah ko. Ɗum ko Allah haalani ɗum ko Jibriilu, Jibriilu nawan Nelaaɗo Allah. Wona Jibriilu woni hakkunde makko e Nelaaɗo Allah. Fa awha, kanko Allah, o wahyi ila abdihi, fewde maccuɗo makko Jibriilu. Ma awha, kene wahye fewde Nelaaɗo Allah. Faamide? Ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Kono noon, walam yazkuril muha bihi kam. Ko wahyete ko noon o haalaani. O wi tan ko wahyima fewde Jibriilu, ko ene wahye fewde Nelaaɗo Allah. Ko wahyete ko noon, ko Jibriilu nawata ko ne en ngannda ɗum. Ɗum kam ko nakira. Ɗum anndetaake. Allah wi ma kadaba yaddaani al fu'aadu ɓernde Nelaaɗo Allah ma ra'a ko yii ko. O wi Nelaaɗo Allah ko yii ko, ɓernde nde yeddaani. Allah wi onon heefereɓe, afatumarunahu, mbele on njeddondirat e makko, ala ma yara e ko wi o yii ko. So o wi o yii Jibriilu e mbaadi mum ko njeddanton mo? Wala qad ra'ahu, wallahi ne kay o yiino Jibriilu e mbaadi mum nazlatan laawol, ukhra gonngol. Ɓe mbi hol toon? O wi inda sidratil muntaha. To jaaɓi haaɗtirde to. Asamaan jeeɗiɗiijo. Ñalawma mo Nelaaɗo Allah yahanno toon. O yii Jibriilu kadi e mbaadi mum. Ndeke en paami ɗo, nde ko Jibriilu to haala ginnaani. Ɗo anndinen ɗum. C'est-à-dire ko yiimo gonngol. Allah kay Nelaaɗo Allah kam hakkunde jiindiral maɓɓe kam hay gooto anndaa no foti. Ko Jibriilu kay e makko. Wona mbimi, amma royreede Nelaaɗo Allah yaara to Allah. Ɗum kay kam. Alhaji Mari wi, "Wa zaka fi yaqadin," kay ko gootol de. Yaqadin de ko gootol. Kono kay isral manami jalun kam. E ɗoyngol kay. 33 laawol o yii Allah. O yehi to Allah. Ɗin isral manami jalun. 33 laawol o yehi to Allah. Wa amma noon yiide mo, yaade mo to Allah o yaade. Fi ruhi wal jismi. Ɗum kam ko gootol tan. Yaqadin on fini. Indaha, ene ɗo jaaɓi haaɗtirde ɗo noon, jannatul ma'wa, aljanna mo ngannduɗaa ko tapporde, mo ngannduɗaa maleykaaji ruuhuuji men ko ɗoon ngonata, e sahodinɓe e huɓɓe Allah fof ruuhuuji men ko ɗoon ngonata. Id yaghsha sidrata, tuma nde hippi lekki ki, ma yaghsha ko hippi ɗum ko. Allah wi ma zaghal basaru, ooñaaki ndaarɗe Nelaaɗo Allah, wa ma dagha, ɗe mbewaani kadi kanje. Laqad ra'a, wallahi kanko Nelaaɗo Allah o yii to jaaɓi haaɗtirde ɗo, min ayati rabbihi, e kaawniiɗe joom makko al kubra mawɗe. Nde o ari ɗoon nde, o yii ɗoon ko heewi de. Anani, o yii ɗoon ko heewi. O yii ɗoon raf-raf, ko wiyetee raf-raf. Nde o ari haa ɗoon, Jibril waɗi, lamma balagha sidratal muntaha ja'ahu rafraf. Fatanawalahu min Jibril wa dara bihi ila al arsh. Faami? Hatta waqafa bayna yaday rabbihi. Kanko oɗo Jibril. Nde ɓe ngari haa ɓe ngari Sidra Muntaha, Jibril kam ɗo dari wona. En janngino wi, "Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lumun." Na wi kanko ɗon haaɗata. Ɗon o haaɗi. Nde o ari haa ɗon noon rafraf telli. Nelaaɗo Jibril nanngi rafrafa o. Nelaaɗo wenni nde rafrafa o. Nelaaɗo ŋabbe rafere rafa o diwi. Nawi mo haa al arsi. Hatta waqafa bayna yaday rabbihi, hawdere yeeso Allah. Ma lamma hanal insirafu, noon nde o hankadi yiɗi hootde. Tanawalahu, kadi o heɓi rafrafa kadi, fa dara bihi kadi hatta addahu ila Jibril, a Jibril yahan toon. Ɓe kaddi ko jaaɓi haaɗtirde. Ɗon asamaanuji kaaɗi, ɗon Jibril wawi haaɗde. Ko heddi ko, ko Allah anndi. Faami? Nde o yehi toon, o arti noon, o joole kadi rafrafa ko arti haa ɗo Jibril wonno ɗo. On sahaa Jibril kadi ruttide e makko. Paati leydi. Ɗum woni ila Jibrilu salawatullahi alayhima. Yo yurmeende Allah e kisal yo wone maɓɓe. Ko Jibrilu yabki wa yarfa'u sawtahu bittahmidi. Jibril noon ene woya, ene wulla, daande dow ne yetta Allah. O wi rafraf noon. Kono Buraaku wayni, ko noon rafraf ne koye geɗe Allah tan. Buraaku. Kala annabi ne waɗɗo heen. Rafrafa noon ko liggotooɗo e yeeso Allah tan. A nani? Wonaa yimɓe fof mbaɗɗoto heen. Mburaagu noon, annaba fof mbaɗɗiima heen. Ko amma rafraf noon, ko nelaaɗo Allah tan. Goɗɗo ŋabbaani rafraf. Ɗum woni Allah wi, "Laqad ra'a." Wallahi, kanko nelaaɗo Allah to o yehi toon de, o yi'i min ayati rabbihi, e kawniiɗe joom makko al-kubra mawɗe. Wallahi, kawniiɗe Allah mawɗe o yi'i toon. Yoga e kawniiɗe noon. Mi yoga e kawniiɗe, wonaa fof fof. Kawniiɗe Allah jiidotaako. Ay ba'duha tan. Ra'a min ajaibil malakuti. O yi'i kawniiɗe asamaanu dow o. O yi'i toon rafraf bulaajo. Ɓuri aduna mawnude. O yi'i toon Jibrilu. Ene waɗi 600 wicco. Fof o yi'i ɗum to asamaan. Afara'aytumul Laata? Afara'aytumul Laata? O wi kabre kam ko wiyetee Laata ko. Jalangal biyeteengal Laata ngal. Wal Uzza e oɗo jalan. Wa Manata e oɗo jalan as-salisata battuɗo tato. Al ukhra goɗɗo. Kaalane kam ɗiɗo. Laata. Addani ɓe, ɓe mbi Laata. Tawde en mbi eɗen njogii Allahu, kamɓe ne mbi eɓe njogii Allaata. Mbiɗen eɗen njogii Azizu. Kamɓe ne mbi eɓe njogii Uzza. Mbiɗen eɗen njogii Mannaanu. Kamɓe ne mbi eɓe njogii Manaata. Fof e mbaɗa sabatas tan. Jawaabu mum. Kaalane kam mbele ɗiɗo jaleŋeeji ene njogii wonko kattani, saka oɗon ndewa ɗum, oɗon ngoppa Allah kattanɗo o. Walla naamndo ɓe annal malaa'ikata banatullahi ma'a karahatihimul banati. Kamɓe ɓe njiɗa dañde ɓiɓɓe rewɓe, ɓe mbiya Allah ne jogii ɓiɓɓe rewɓe. Allah wiya ɓe alakumu zakaru, mbele ene wooda on ɓiɗɗo gorko, walahul unsa, kanko o jogoo ɓiɓɓe rewɓe. Allah wi tilka, nden huunde, idan so ɗum tabiti, nden de qismatun ɗum ko feccere disa oñiinde de. Ha? So tawi on dañi ɓiɓɓe worɓe, Allah dañi ɓiɓɓe rewɓe, ɗum de ko feccere oñiinde kam. Ha? Yon dañ ko moƴƴi, Allah daña ko boni. In hiya. Wonaani ɗeyɗo jalaŋeeji ɗi ngannduɗaa ko kaalaaɗi illa asma'un. So wonaa ko inɗe tan sammaytumuha ɗe oɗon inna ɗumen. Antum onon wa aba'ukum e baabiraaɓe mon. Oɗon nginna jalaŋeeji ma anzalallahu biha. Allah jippinaani e reweede jalaŋ min sulɗaanin e daliilu. In yattabi'una. Kamɓe heefereɓe ɓe ndewiɗaani jalaŋeeji ɗi. Illa dhanna so wonaa jikke tan. Wa ma tahawal anfusu e ko pittaali njiɗi tan. Eɓe kaalta ko pittaali maɓɓe njiɗi. Wa laqad ja'ahum, wallahi noon are maɓɓe. Min rabbihim, ummoraade joom maɓɓe alhuda peewal e ɗemngal nelaaɗo Allah. Sallallahu alayhi wa sallam. Am lil insani. Ma taw boom ene woodani neɗɗanke yo neɗɗanke. Ma tamanna ko wooɗa. Ma taw neɗɗo kam ko yiɗi fof tan heɓat. Fa lillahi, eɓe nganndu noon ko Allah tan jeyi. Anani de? Ene woodani ɗum al akhiratu laakhara wal ula e aduna. Allah jeyi aduna. Jeyi laakhara. Fala yaqa'u fihima illa ma yuriduhu. Alaa ko wonata e aduna so wonaa ko Allah yiɗi. Alaa ko wonata e laakhara so wonaa ko Allah yiɗi. Wa kam min malakin, heewi maleykaaji noon. Fi samawati, gonɗe e asamaanuuji. Ɗi ngannduɗaa la tughni, nafata, shafa'atuhum, tefoore mumen, shay'an, huunde. Illa min ba'di, so wonaa caggal. An ya'zana Allahu, nde Allah yamiri. Yamiri ɓe e tefoore liman yasha'u, mo haaji. Tefaneede e jiyaaɓe makko. Wa yarda, mo welana ɗum konngol. Ɗum woni wala yashfa'una illa liman irtada. Ɓe tefanta so wonaa mo Allah wela. Inna alladhina la yu'minuna. Ɓeen ɓe ngannduɗaa ngoonɗinta bil akhirati, laakhara noon. La yusammuna al malaikata, ɓeen kam ene innira maleykaaji tasmiyata innde al unsa rewɓe. Mbi maleykaaji ko ɓiɓɓe Allah rewɓe. Wa ma lahum bihi, alnaa ɓe ngol konngol noon. Min ilmin, ganndal de. In yattabi'una. Ɓe kay ndewaani kay illa zanna so wonaa jikke tan. Wa inna zanna noon jikke. La yughni min al haqqi shay'an. Jikke noon nafata e goonga haydara. Jikke hay huunde nafata. Fa a'rid, ɗuurno. Amman tawalla. Anani de ga ɗuurniiɗo an zikrina, ga duŋtiiɗo jangtowol amen. Ɗuurno ɗum. Woppuɗo Qur'aana. Woppu ɗum. Min mo alaa haaje Qur'aana kay. Woppu ɗum tan. Walam yurid, mo ngannduɗaa muuyaani, illa al hayata dunya, so wonaa nguurndam aduna tan. Zalika, ay ɗaɓɓugol aduna dey, mablaghuhum, ɗum woni kattudi maɓɓe, min al ilmi, e ganndal. Kamɓe ko aduna tan. Ganndal maɓɓe fof haa tan koye aduna. Ko ɓe nganndi aduna ko kay, ene yaaji no feewi. Ko heddi ko noon kam. Ya'lamuna kay zahiran min al-hayati dunya. Aduna kay, kala ko feeñi mum eɓe nganndi. Wa amma al-akhira noon, mu'riduna, ko ɓe ɗuurni. Ɓe ngalaa heen haaju. Mbimi nihayatu anani, an asaru dunya ala al akhirati. Ka turi ganndal maɓɓe kay, ko suɓaade aduna tan e dow laakhara. Inna rabbaka, joome noon, huwa, kanko de Allah de, a'lamu, kanko ɓuri anndude, biman dalla an sabilihi, mo ene majja ga laawol mum. O huwa, kanko Allah, a'lamu, kanko ɓuri anndude, biman ihtada, mo ene feewa. Allah ɓuri anndude peewoowo. Kanko yoɓugol joɓoowo kala heen gooto. Walillahi, Allah noon jeyi, ma fi samawati, ko woni e asamaanuji, wa ma fil ardi, e ko woni e leydi. Allah tan jeyi. Wa maliku li zalika, kanko woni jeyɗo ɗum. Wa minha dallu wal muhtadu. Anani majjuɗo e peewɗo fof ko Allah jeyi. Yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Omo fewna mo wela, omo majjina mo wela. Yo Allah fewnu en noon. Li yajziya alladhina, Allah waɗirni ko hawa yoɓa ɓeen asa'u, ɓe ngannduɗaa ko bonnuɓe. O yoɓa ɗumen bima amilu, ko ngolluno. Wa yajziya, o yoɓa kay alladhina, ɓeen ahsanu, moƴƴinɓe. O yoɓa ɗumen bil husna, e moƴƴere. O yoɓa ɗumen jam. Yoɓa ɗumen aljanna. Alladhina, no ɓeen, yajtanibuna, ɓe ene neentotono, kaba'iral ismi, bakkatuuji mawɗi. Wal fawahisha, e bonanndeeji. Mbaɗata illa lamama, so wonaa mbakka tan tokoson. Ko wayno ndaarde tan, walla tan memde seeɗa tan. Ɗum tan ngoppi. Enen ɗum tan mbaɗata ko boni. Ko heddi fof mbaɗata, Allah yaaforooɓe noon sabu woppude bakkatuuji mawɗi ɗi. Inna rabbaka, joome noon, wasi'ul maghfirati. Kanko de woni jaajɗo yaafuya. Allah ne yaaji yaafuya. Aaya garoowo o jippi ko mbiyannooɓe juulde amen, koorka amen, hajju amen. Eɓe mbiya minen min kajji, minen min njuuli, minen min mbaɗi ɗum, minen min mbaɗi ɗum. Allah wi, huwa a'lamu, kanko Allah ɓuri anndude, bikum, e mon. Id ansha'akum, tuma nde o tagi on, minal ardi, e leydi. O tagi baabiraaɓe mon e leydi. Baamon, baaba Adama. Wa id antum, e tuma nde laatiɗon onon kadi, ajinnatun, kon galle, oɗon ngoni galle, fi buɗuni, e deedi, ummahatikum, yummiraaɓe mon. Allah wi kañum ne anndi nde ngonɗon e nder deedi yummiraaɓe mon. Omo anndi on. Ɗum noon, fala tuzakku, hoto njakke, anfusakum, koye mon. Hoto mantete koye mon. Ala. Hoto mante koye mon. Mantuɗo hoore mum, alaa ko Allah. Huwa, Allah, a'lamu, kanko ɓuri anndude, biman ittaqa, won kulɗo Allah. Wiide ko mi kulɗo Allah kay, e hulde Allah wonaa gootum. Allah ɓuri anndude kulɗo ɗum. Afara'ayta, habram, allazi, on, tawalla, dunkitiiɗo ga limanaagu. Aha. Mbimi dunkitiiɗo ga limanaagu, waɗa, rokka qalilan, seeɗa, wa akda, haɗa ko heddi ko. Anndi ko waaji gooto keefeero, o aybinira, o jaɓi Allah, o aybina. Heefere ɓe ngaybini mo, mbimo aɗa jaɓa Allah, an jaasi. O wi ɓe, inni khashitu azaballahi. Min addani mi jaɓde Allah. Ko mboɗo huli lepte Allah. Jooni noon, fa damina lahu al-mu'iru lahu. Eywa, gaybinannooɗo mo o, on wi mbeɗo defani ma. Mbimmi mo defani ma. On defani ma an yahmila anhu azaballahi in raja'a ila shirkihi. O wi sa woppi l'islam, a wonti keefeero, mami rondane lepte Allah ɗe. Mami defane. Itti jawkal seeɗa rokki mo, o wonti keefeero. Ɗum woni wa a'ta qalilan. O rokka seeɗa, wa akda, ko heddi ko o haɗa. Ngam ha mi yaha toon tan. Toon kam, toon ko jogii toon, ma o yaha. Allah wi baɗɗo ni o, a indahu, mataw ene ɗo makko ilmul gaybi, gandal birniɗe, fa huwa yara, omo yiya, omo andi, mataw omo jogii kam hattan toon. Wiyama noon binoɗen defi o ko Walidu bunil Mughirata. Ko on defanino keefeero goɗɗo. Am ɗaccuni lam yunabba, mataw o haalanaaka, bima fi suhufi Musa, ko arno e defte Musa ko. Ko. Wa Ibrahima, e defte Ibrahima, allazi, no nden ɗen defte, waffa, ɗe ngannduɗaa ene timmini ko njamira. Waffa allazi. Allazi, on waffa, timminɗo ko yamira. Allah taziru, ene toon. Wonde wostittaako, wonde rondotaako, waziratun, fittaandu, wizra, bakkaatu, ukhra, wondu. Nan toon. Nan toon. Allah taziru, nde rondotaako. Waziratun, fittaandu, wizra, bakkaatu, ukhra, wondu. A nani? Fittaandu bakkodindu. Fittaandu kay waawaa roondanaade fittaandu wondu bakkaat muɗum. Nan toon winnda, so o wiimo roondo o fenat. Bismillahi wa an ko woni fii. Laysa lil insani alanaa neɗɗanke kay illa ma sa'a so wonaa ko yaano e moƴƴere. Kala ko golluno e moƴƴere, omo tawa toon, ko gollano fof tawata toon. Wa anna sa'yahu ay golle ɗe o golli. Sawfa yura yaama yiye. So yehi ma o yiyoy. Summa yujzahu o yoɓe ɗum. Al jaza a njoɓdi al awfa ndi ngannduɗaa ko timmundi. O yoɓe toon golle makko ɗe haa timma. Wa an ko woni fii ila rabbika. Fewde joome noon kam al muntaha woni haatirde garage kay. Ko ɗo Allah tan. Sa maayi, garage goɗɗo ala. Ko to Allah tan. Joɓeɗa. Wa annahu kanko Allah noon huwa adhaku. Kanko woni beltinoowo. Wa abka kanko woni goynoowo. Allah woni jalnoowo, Allah woni goynoowo. Wa annahu kanko Allah. Wa de kanko de amata woni baroowo e aduna. Wa ahya o wurtina ñalawma yawmal qiyamati. Wa annahu kanko Allah. Khalaqa zawjayni kanko woni tagɗo façon ŋaaji ɗiɗi, azzakara gorel, wal unsa e dewel. Min nutfatin o tagi ɗum e toɓɓere maniyu ida tumna, so toɓɓere nde wañaama e ranga. Wa anna alayhi nash'ata. Ko e Allah kadi e hoddiro mum waɗɗi kadi fuɗɗugol al ukhra gongol. Tago anani wongo, wonande ummital caggal, masalan, tago adingo. Ko e Allah waɗɗi e hoddiro mum. Wa annahu Allah, wa de kanko de aghna, kanko woni jondinoowo yimɓe. Kanko rokkata neɗɗo haa, masalan, anani de haa yone. Wa aghna kanko woni galɗinoowo jawdi. Wa annahu kanko Allah, wa de kanko rabbu shi'ra kanko jeyi nde hoodere. Hoodere wootere ne wiyee jawzaw, enen mbiyata baawngal. Kanko Allah wi kanko jeyi nden hoodere. Nde wonno heefereɓe ene ndewanno nden hoodere, mbi ko Allah, Allah wi ko kañum jeyi. Hoto ɓe ndew ɗum, yo ɓe ndew kañum. Wa annahu, kanko Allah de ahlaka, kanko woni kalkunooɗo Aadan leñol ne wiyee ni al ula adinooɓe. Wa Samuudan e leñol ne wiyee ni. Fama abqa alaa ko heddi e maɓɓe hay gooto noon on njiyaani. Kamɓe fof ɓe maayi. Wa qawma Nuuhin, yimɓe annabi Nuuhu ne. Min qablu ko adinoo Aade e Samuuda. Allah wi ɓeen ne kay min kalkino ɗumen. Innahum ɓe Allah wi ɗo ɓe. Kaanu ɓeen ne laatinooma. Hum kañumen azlama ko tooñannooɓe wa adgha ko bewnooɓe. Ɓee ɗo de ko tooñnooɓe ko bewɓe. Allah wi halki ɗumen. Onon ne Makkanaaɓe. Ɗon paaɗon. Wal mu'tafikata. Ɗee ɗo gure ne, gure Luuɗu ne. Allah wi ɗee ne ahwa o fukki ɗumen e leydi. Jibriilu weeyni gure ɗe haa dow asamaan wakliti. Allah wi waɗi noon. Fa ghashshaha hippi ɗee ɗo gure caggal wakliteede. Ma ghashsha ko hippi ɗe ko. To bannge masalan kaaƴe. Fa bi ayyi alaa'i hol fof neemaaji rabbika joome. Ɗe Allah rokku ma. Anani de tatamaara ɗe aɗa sikkito. Aan neɗɗanke. Fa bi ayyi alaa'i an'amahu dallatu ala wahdaniyatihi wa qudratihi. Hol fof e neemaaji tindinɗi wonde Allah ko gooto. E hattan mum aan tatamaara ɗe aɗa sikkoto aan neɗɗanke aɗa fenna. Haza o ɗo Muhammadu noon. Nazirun ko jeertinoowo minan nuzuril ula. Ay jeertinooɓe adinooɓe ɓe. Annabaaɓe adiiɓe ɓe. Ɓeen ɗe ko heen tan o jeya. O fuɗɗaani. Ngannde noon azifatil azifatu. Ngannde koye darnga ɓalliima. Laysa laha min dunillahi. Alana fittaandu ko wona Allah. Kashifatun mo ene hunca ɗum. Hay gooto. La yujalliha li waqtiha illa huwa thaqulat. Afa min hadha al hadith. Yeti nde ɗo yewtere Qur'ana ta'jabuna kawete ɗon oɗon penna. Wa tadhakuna njalon jalkiton. Wala tabkuna so ɗon kelo on goyata. Ha? Wa antum samiduna. So ɗon kelo oɗon cohliri ga masalan heɗaade nde oɗon on belsindi. Anani. Fasjudu lillahi cujjane Allah tagɗo on o. Wa abudu ndewe Allah. Wala tasjudu lil asnami hoto cujjane jalaŋeeji. Wala ta'buduha hoto ndewe ɗumen. Suratul Qamari simoore nde ko noon nde wiyetee Makka nde jippi. So wonaa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubura. Simooje ɗe noon, simoore nde noon ko 55. Bismillahi en mballinoriima innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi iqtarabatis sa'atu. Darnga de ɓalliima. Wan shaqqal qamaru. Lewru ndu ngannduɗaa lewru seekiima. In falaqa falaqatayni. Lewru ndu fecciima pecce ɗiɗi. Ala jabali Abi Qubaysin. E nokku no wiyee ni hen. Lewru ndu meeɗino feccanaade toon nelaaɗo Allah. Aha. Ngannde de tawde ɗum waɗi. Darnga natti woɗɗude. Faame ɗum. Wa in yaraw kamɓe heefereeɓe ɓe so ɓe njii. Ayatan haawniinde. Ummoraade e Nelaaɗo Allah wonde ko haala ko ko goonga. Ƴeew yu'ridu ɓe ɗuurno wa yaqulu ɓe mbiya. Sihirun o ko ɗum ko mbilew. Mustamirrun ndu ngannduɗaa ko nduumiingu. Ko mbilew nduumiingu tan. Nde haa ñande lewru ndu feccani Nelaaɗo Allah. Ɓe mbi ko mbilew. Wa kazzabu ɓe penni Nelaaɗo Allah. Wattaba'u ɓe ndewi ahwa'ahum belaaɗe maɓɓe. Wa kullu amrin kala alhaali noon moƴƴere e bonande. Mustaqirrun ene ñiiɓde e joomum. So moƴƴere ene ñiiɓde e moƴƴo o. So bonande ene ñiiɓde e bonɗo o. So aljanna ko moƴƴo jeyi, jeyngol ko bonɗo jeyi. Allah wi walaqad ja'ahum wallahi are maɓɓe kamɓe Makkanaaɓe minal anba'i khabaruuji halkeede leƴƴi pennunooɗi nelaaɓe. Ma fiihi ko woni e mum muzdajarun ko ene gufa ɓe. Hikmatun ɗum ɗon noon ko hikma. Balighatun mo ngannduɗaa ko timmuɗo. Kono fama tughni nuzuru. Ceertinooɓe ɓe nafaani. Fatawalla anhum aan Nelaaɗo Allah runkito ga maɓɓe. Yawma yad'u da'i. Ñalawma mo noddi noddoowo hono Israfilu. Ñalawma mo on ñalawma so yonti. Noddi ɓe ɓe njalti e goble. Ila shay'in feewde huunde nukurin. Nde ngannduɗaa ko fankarde. Ñande heen khashi'an njiya ene hoy. Absaruhum gite maɓɓe. Allah wi yakhrujuuna ɓe njalta kamɓe yimɓe ɓe. Minal ajdasi e goble. Ɓe njalta heen sa yii ɓe eɓe njaha to masalan nootoyaade Allah. Ka annahum sikkata kamɓe jaradun keɓe baɓɓatti. Muntashirun caaktiiɗi la yadruna ayna yadhabuna. Ɗi nganndaa ɗo njahata no wayata ni. Noon yimɓe ɓe mbayata ñande heen yawmal qiyamati. Yimɓe ɓe caroto. Gooto fof ne yaha ne yana e goɗɗo on. Ene paytu, ene nootoyo Allah. Allah wi muhdi'ina. Eɓe njaacci, eɓe potti daaɗe maɓɓe ila da'i feewde nodduɗo o. Yaqulul kafirun. Ñande heen heefereɓe ɓe mbiya haada ñalawma hannde o dey. Yawmun asirun ko ñalawma cattuɗo e keefeero. O ñalawma de ko bon. Kazzabat fenniino noon Allah wi qablahum ko adinooɓe kamɓe Makkanaaɓe. Fenniino qawmu Nuuhin yimɓe annabi Nuuhu. Fa kazzabu ɓe penniino abdana maccuɗo amen Nuuhu. Wa qaalu ɓe mbi Nuuhu majnunun ko kaanga. Wasdujira kanko Nuuhu o gufa. O yenna alaa ko heddana hay daande bonde. Fa da'a rabbahu kanko no o seki. O noddi joom makko o wi anni no min. Maghlubun ko mi poolaaɗo. Fantasir aan Allah wallu. Allah wi nde o wi noon. Minen ne fa fatahana min ngudditi. Abwaaba samaa'i dammuɗe asamaan pop. Min ngudditiri ɗumen bima ine ndiyam munhamirin ɗam ene waajo. Kala damal gonngal e asamaan min ngudditi. Ndiyam woni e juurtude. Allah wi wa fajjarna. Min ɓucciti al arda leydi ndi uyunan cewle. Kala wuddere wonde e leydi. Yaltini ndiyam hankanti ene yalta. Ndiyam ne tello, ndiyam ne ɓula. Ɗum yawata heewde. Allah wi faltaqal ma'u ndiyam dow e ndiyam les hawri. Ala amrin e yamiroore. Nde ngannduɗaa qad qudira ene hoddira e ñaawoore Allah gila lazal. Ɓeeɗo halkata ɗumen ko ndiyam. Allah wi wa hamalnahu. Kanko annabi Nuuhu noon min ndoondi mo e laana. Min ndoondi mo ala zati alwahin. E laana ka ngannduɗaa ko joomiraawe alluuji. Wa dusurin e ka ngannduɗaa ko feŋaaka pontooje. Ene waɗa pontooje ene feŋa e laana he. Laana ka tajri. E ka doga bi a'yunina e ndeen ka amen. Allah wi naanneede ɓeya, masalan, e ndiyam njoola. Allah wi ɗum jazaan ko njoɓdi liman kaana wonande on laatinooɗo kufira e yeddi. Jeddunooɗo dey yoolaama. Ɓeeɗo ɓe njeddaani ɓe njolna e laana. Allah wi walaqad ko goonga. Wallahi tarakna ha. Min ngoppi e ɗeeɗo golle ayatan. Haawniinde wonande mo ene tesko. Ko waazu dey. Ƴeew fa kayfa kaana holno laatori azabi lepte am. Wa nuzuri e jeertingol am. Ƴeew no laatori. Alaa ko nafi dey maato. Walaqad yassarna al-Qur'ana wallahi min newnani Qur'ana li zikri. Wonande deengol. Allah wi min newni Qur'ana o wonande deengol. Fa hal min muddakiri. Yeti baccortooɗo ne woodi mo ene reena Qur'ana mo ene waccoro. Hay deftere wootere alaa e aduna nde ene reene so wonaa Qur'an. Allah wi kazzabat Adun. Fenniino ngol ɗo leñol. Ɓen ne lepta. Allah wi fa kayfa kaana ƴeew holno laatori azabi lepte am wa nuzuri e jeertingol am. Allah wi inna no minen. Arsalna min nelino. Alayhim e maɓɓe rihan hendu sarsaran. Ndi ngannduɗaa ko sattunde sawtu. Fi yawmin e ñalawma nahsin kiitaaɗo. Ñalawma bonanɗo ɓe wonande ɓe. Mustamirrin. Ñalawma mo ngannduɗaa ko kiitaaɗo duumiiɗo kiite. Ñalawma alarba wattande lewru. Tanzi'un nasa hendu ndu ɗoofata yimɓe. Koye gasɗe. Ɗo kamɓe fof ɓe ngasno, masalan, gasɗe ɓe naata heen. Haa gooto fof ƴetta haa heɓa ma ɓanndu mum heɓa daande. Artira heen leydi ndi tawde ko henndu kam. Henndu kam so weɗi tan so ɓooyi woppat. Henndu ndu ɗo ari nde ɗoofat joomum e nder leydi he nawa ɗum haa dow. Taƴa ɗum. Voilà. A nani? Ka annahum, sa yii ɓe no mbaɗmi ɓe ni, Allah wi. Sa yii ɓe cikkata ɓe a'jazu ko ɓe pooɓe. Nakhlin tamarooje munqi'irin. Ɗe ngannduɗaa ko taƴaaɗe koye. No lekki tamaroowi. So hoore mum taƴi ni noon ɓe mbayi. Kamɓe fof njiyata ko hoore ne taƴi tan ɓanndu ne jooɗi. Noon mbaɗmi. Wona ɓe kolnorino ko so ɓe ngasi gasɗe tan so ɓe naati heen. So henndu waɗi gubbul gubbul tan yahat. Henndu ndu ari ferto daaɗe. Wonde needi kay wona Allah kollata. Fa kayfa kana, ƴeew no laatori, azabi, leeptam, wa nuzuri, e jeertingol am. Allah wi, wala qad, ko goonga, yassarna, min newni, alqur'ana, qur'ana, min newnani, li zikri, wonande deengol. Fa hal min muddakirin, baccotooɗo ene woodi? Yati ne woodi. Kazzabat, fennino, Hamuudu, leñol ne wiyee ni. Ɓeen ne pennino, bin nuzuri, jeertinooɓe. Fa qaalu, ɓe ngoni e wiide, a basharan, yati ko ɓanndiyanke, minna, e jaaɗo e amen, waahidan, gooto. Nattabi'uhu, min ndewa e mum. A ɗum waawa wonde. Inna, no minen, idan, so min ndewe neɗɗo gooto, la fi dalalin, min ngone majjere, wa su'irin, e kaaƴe. A ulqiya zikru, mbele weddete e makko wahyu, alayhi, e makko. A ulqiya zikru alayhi, mbele weddete e makko wahyu, min baynina, e jeese amen. Taw minen min mbahyaaka. Waawa wonde. A ɗum wona o goonga. Bal huwa, ɗaccu o biiɗo Allah ne woodi. Kazzabun, ko baawɗo fende. Ashirun, mawnikiniiɗo, ɗum tan woni. Allah wi, sa ya'lamuna gadan, ñande yawmal qiyamati maɓe nganndu. Manil kazzabu, holi on mo ngannduɗaa ko penoowo. Al ashiru, mawnikiniiɗo. Mbele ko kamɓe walla ko kanko? Maɓe nganndu ɗum. Allah wi, inna, no minen, mursilu, minen ngoni nelɓe. Annaqati, ngelooba. Ngelooba ba kamɓe ñaagino yo ar. Allah wi, ngelooba fitnatan, ko jarabuya. Lahum, wonande ɓe, min jarribooɓe. Allah wi, an annabi Salihu, fartaqibhum, tombo ɓe, ƴeew ko ɓe njogori golloyde. Ƴeewa ko ɓe ngollata e ko ɓe njogori golloyde. Wastabir, muñ. Kala ko ɓe mbaawi waɗde ma, muñ tan. Wa nabbi'hum, haalan ɓe noon. Annal ma'a, ndiyam ɗam. Qismatun, koko fecca, baynahum, hakkunde maɓɓe e ngelooba ba. Kullu shirbin, kala heen yontande. A nani dey, muhtadarun, ene tawna e yontaaɓe mum. Ñande ngelooba ba yonta, pamba yarata, onon on njarata so wona kosam mabba. Ñande ba yonta, kam mbiyanno ñande jontoɗon, ba yarata, kam ba ba hoorat. Ñalawma mbo yonta noon, wuro ngo fof yarata kosam. Kullu shirbin muhtadar. Kala yarande e geɗal e ndiyam he, muhtadarun, ene tawna ñalawma mum. Allah wi, fanadaw, ɓe ɓaaƴi, a nani dey, sahibahum, gondiiɗo maɓɓe. Ene wiye masalan Uddar. On li yaqtulaha, pour wara ngelooba ba. Fata aɗa, kanko Uddar. O wenni silaama, o wi, ngadde silaama, mi wara yaɓa. Fa aqara, o bori ngelooba ba. Fa kayfa kana, ƴeew holno laatori noon, azabi, leptam, wa nuzuri, e jeertingol am. Nde ɓe mbari ngelooba ba, Allah wi, inna, no minen, arsalna alayhim, min neli e maɓɓe, sayhatan, haacaango, wahidatan, wooto. Allah wi, haacaango waɗi ɓe. Fa kanu, ɓe laati ka hashimi, elle keltini, al muhtaziri, geddu. So puccu rippe ñaay kono waɗata ɗum ni, noon mbaɗmi ɓe, Allah wi. Fa kanu ka hashimil muhtazir. Ɓe mbayno keltine, masalan, geddu, ɗo puccu ñaamata ɗo, no wayata ni, noon mbaɗmi ɓe. Walaqad yassarna al-Qur'ana. Wallahi, min newnani Qur'ana o li zikri, wonande deengol. Fa hal min muddakirin, yeti ene woodi baccotooɗo. Allah wi, kazzabat, fennino, qawmu Luuɗin, yimɓe annabi Luuɗu ɓen ne pennino, bin nuzuri, jeertinooɓe. Inna, no minen, arsalna alayhim, min neli e dow maɓɓe hasiban, kaaƴe. Kamɓe ne ko kaaƴe nela e maɓɓe, ɓe kalki. Illa ala Luuɗin, so wona yimɓe annabi Luuɗu. Ina yimɓe galle makko ma ngon 13, ko ɓen tan ndaɗi heen. Ɓiɓɓe makko rewɓe noon ne heen. Allah wi, najjaynahum, annabi Luuɗu e wondiiɓe mum. Min ndandiiɓe bi saharin, hedde wendoogo. Wendoogo tan subaka. Gite laaɓi laaɓani ɓe ɗi. A nani? Heddiiɓe min kalki ɗumen. Allah wi, dandude ɓe nde noon, ni'matan, ko ni'ma, min indina, ummoraade ga amen. Kazalika, no min njoɓiri ɓe. Ni najzi, min njoɓirta, man shakara, kala on mantuɗo Allah gomɗi. Walaqad anzarahum. Wallahi, Luuɗu jeertinino ɓe, batshatana, jawlande amen. Luuɗu haalanino ɓe, masalan, lepte am e maɓɓe. Fatamaraw, ɓe cikkiti, ɓe njeddi. Ɓe njeddi bin nuzri e jeertinooɓe. Allah wi, wa laqad rawaduhu. Wallahi, ɓe ɗaɓɓirino mo an dayfihi, ga hoɓɓe makko. Ɓe mbi mo, woppu hakkunde amen e hoɓɓe ma ɓe. Aha, hoɓɓe makko ɓe, ko maleykaaji kamɓe noon ɓe ngannda. Ɓe ngari galle makko ko. Hoɓɓe ɓe ngari ɗon ko mbaadiiji hoɓɓe tan. Ene mbakki kartaabu men tan, no mbayno fulɓe yaanooɓe luumo ne lambini. Ene ngari ɗon ko maleykaaji noon ngari ko halkude ɓe. Kamɓe noon worɓe ɓe nde wuro ngo nde ɓe njii ɓe ndeen, ɓe cikki kono ɓe mbaɗatno ni tan. Ɓe mbi hoɓɓe worɓe ngari galle Luuɗu, njehen mbaɗen bonande. Aha. Allah wi nde ɓe ngari, faɗa masna min melsiti a'yunahum gite maɓɓe. Maleyka Jibrilu fii masalan bibje mum e jeese maɓɓe, jeese fof mboni. Fa zuuqu. Ɓe mbi meeɗe azabi leptam wa nuzuri e jeertingol am. Wa laqad sabbahahum. Wallahi findini yimɓe Luuɗu. Bukratan subaka law. Findini ɓe azabun lepte mustaqirrun ɗe ngannduɗaa ko duumiiɗe. Jokkondirɗe e lepte laakara. Lepte la aduna ɗe so tawi ɓe kalkima tan, ko direct jeyngol. Kamɓe ɓe ƴaŋata e nokku. Kamɓe ɓe ngala frontière. Aha. Kamɓe wonde ɗo no, ngone ɗo haa ɓooya haa darnga en. Kamɓe kay ko mustaqirrun tan. Ɓe njalta cuuɗi tan jeyngol. Lepte aduna ɗe e lepte laakara ɗe jokkondiri. Kamɓe frontière ala. Tellaade e garas ne ƴeewa njaatigi ala. Kamɓe keɓe ɓennuɓe tan. Allah wi ɓe ko zuuqu meeɗe azabi leptam wa nuzuri e jeertingol am. Wa laqad yassarna al qur'ana. Wallahi min newnani qur'ana li zikri wonande deengol. Fa hal min muddakirin. Yeti baccotooɗo ene woodi? Baccotooɗo ala. Allah wi wa laqad jaa ala fir'auna. Wallahi arino yimɓe Fir'auna an nuzuru jeertinooɓe. Muusa e Haruna kono ɓe njaɓaani. Bal ɗaccu kay kazzabu ɓe penni. Bi ayatina e ayaji amen kulliha denndaangal mum. Ayaji jeenayi ɗe Allah tottuno annabi Muusa. Fof ɓe njeddi haalaaji. Allah wi fa akhadnahum min nanngiri ɓe lepte. Akhza nanngugol azizin cemmbuɗo. Muqtadirin joom hattan mo alaa ko ronki. Allah wi akuffarukum. Mbele onon Qurayshiyankooɓe e heefereeɓe mon ɓe. Khayrun ɓuri moƴƴude min ulaikum e ɓeeɗo halkaaɓe. Onon ɓuri ɓe. On ɓuraani ɓe de. Am lakum. Mataw boom onon heefereeɓe Makka. Mataw oɗon njogii bara'atun kisgol e lepte fi zuburi. Taw ne winnda e defte onon on tampata on leptetaake. Am ɗaccu ni yaquluna kamɓe heefereeɓe Makka. Eɓe mbiyanno nahnu jami'un minen pop. Anani de muntasirun ko min wallondirooɓe e añde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Haala kaa ɗo wiino noon ko Abu Jahali ñande wolde Badri. Ñalawma ki, on ñalawma kanko mo wara. Abu Jahali wiino, nahnu jami'un muntasirun. Minen fof emin mballondira e añde oɗo Muhammad. Emin mballondira. Inna jam'un muntasir. Allah wi ɓe, sayuhzamul jam'u. Ma dental ngal foole. Wa yuwalluna dubura. Ma ɓe ndungtin cagle maɓɓe. Aha. Bal ɗaccu ni as-sa'atu darnga kay. Maw'iduhum woni fodoore lepte maɓɓe. Was-sa'atu lepte darnga noon. Adaha ɓuri mawnude, ɓuri naññude. Wa amarru ɓuri sattude, ɓuri haadde e lepte aduna. Innal mujrimin. Ɓeeɗo bandiiji ɗiɗo. Fi dalalin ɓe ngoni e majjere e halkaare. Wa su'urin e jeyngol kuɓɓowol yawmal qiyamati. Yawma yushabuna fin naari. Ñalawma mo ɓe ndaasa e ngol ɗo jeyngol ɓe ndaasira ala wujuhihim. E jeese maɓɓe. Ñande heen yawmal qiyamati Allah wiya ɓe e ɗemngal maleyka. Zuuqu meeɗe massa memgol saqara jeyngol ne wiye ni. Inna no minen kulla shay'in. Kala huunde yo huunde khalaqnahu min tagi ɗum bi qadarin e fodde. Huunde fof min tagi ɗum e hattan amen. Wa ma amruna wonaani alhaali amen. So min njiɗi huunde yo won illa wahidatun. So wonaa ko geɗel gootel no min njamirta yo won tan ko noon. Kalamhil bil basari way yaawde. Kono majaango yitere. So min njiɗi huunde yo won tan ko kun tan fayakunu wona gasi. Ha, ɗum tan woni Allah. Allah ko noon waɗirta. Walaqad ahlakna, Allah wi wallahi min kalkino ashya'akum. Nandidiiɓe maɓɓe e keefeeru e leƴƴi ɓennunooɗi. Fa hal min muddakirin, yati won baacortooɗo miijo, annda ko ɓenni ko haa jooni ne woodi. Wa kullu shay'in fa'aluhu. Kala huunde nde ɓe ngolli kamɓe ɓeeɗo Makkanaaɓe. Maktubun koko winnda fi zuburi e defte. Wa kullu saghirin kala bakka tokos. Wa kabirin e bakka mawɗo. Fof mustadarun nana winnda e lawhul mahfuz. Innal muttaqina, ay hulɓe Allah ɓe fi jannatin ngone gese. Wa naharin e caalli. Fi maq'adi sidiqin. E jooɗorde goonga. To masalan to Allah to tabaraka wa ta'ala. Inda malikin ɗo laamɗo. Mo ngannduɗaa jaajɗo laamu muqtadirin kattanɗo. La yu'jizuhu shay'un hay huunde ronkinaani ɗum. On woni Allah. Sadaqallahu al-azim.